ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to nyanga tulde gale darela barka wuro ali gelela nyamanari ngabo labe ko waktu yoni ha to gawi nane kame faradalla en jiyaye gardindi kabruji mena to leydi Sénégal nyalawma hanki mawninama e manditare koni yankagala leydi Sénégal ton to leydi Mauritanie gollorgala ndela makko bam ngal leydi Malaysie e be kolliri do e mayirde hitande ko be uddobe gollorgala mabbe ton to leydi Mali gardinado suudu walla gardinado cetal bitengala sene e holliri acciti gollal mum tumande todda gollorgala gongala ton to leydi Gambie Adama Barrow riwi jagorgal kalfinangala hakkunde leydele e jolan jaberi ko haali Abouba wotto godde jonjoni jaññoɗena kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibe tedduɓe hoore bira sappo e go jolal hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal mayen kaale kala ñande sappo novembre e koko mawninte koniyankagal e nder leydi Sénégal hoorejo leydi ndi mawnini on ñalawma koniyankoɓe leydi Sénégal kala e mawnini ñalawma koniyankagal e nder leydi Sénégal so tawi a mofti ngaluma walla lelima ɗanima andu won gonanɗoma e keeri leydi e ko ɓen tambi nden kay kisal leyɗele ɗe e kamɓe noon haɗɓe koye men foftere kame ñamde e yarde kala kame ɗoygol e yontede e ngam yidde darade ngam yidde darade nden ka e kisal leyɗele mumen on ñalawma hanki noon ko ñalawma teddiniraɗo wonande koniyankagal kala e musde a tenti hoorejo leydi ndi duwanima ɓen ruttiɓe e jowmen taw ko wonnoɓe golleji koniyankagal kanko hoorejo leydi Sénégal o holliri wonde kay leydi Sénégal heedata caggal e ngam wallidde leydi Mali ha wawa jeytade hoore muɗum soɗon teski oɗo saaha mo gonden ko caɗele mawɗe goni e nder leydi Mali o holliri noon wonde leydi Sénégal heedata caggal ngam wallidde leydi Mali ha yalta e ɗeɗo henna caɗele ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Kaolack Madina Baye e kaline jaltugol aduna Khalifa Madina Baye kanko noon o wirnama kikiɗe hanki o sanga kaya sanga mutal nangue e toon to Madina Baye e caggal nonde dadiɓe kolliri toon mbaɗi nden kay kisal kono kay almuɓeɓe e ɓurtimamaɓe sembe ha ganduɗa puusi wayogay barasuji oɗo ñalawma hande noon hoorejo leydi ndi kame hoorejo jagorɗe nde e kame kadi e jagorgal kalfinangal hakkude leyɗele jeehi toon gam yettinoyde duwawa ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale e ndeɗo hen lulde taw kadi ko lulde nden kay kisal ko jogori wadde Sénégal ñande sappo e tati sappo e nayyi taw kadi ko ngol wattata lawol nayyi ɓijol lawol nayyi ɓiwol kene fota wonde noon temedde jeeɗiɗo neɗɗo taw kadi ko iwoɓe e jokliwi nder ne tijja toon e ɗum noon fuɗɗeto ko altina paaɗo so gueno haaji nde lulde noon ko balɗe ɗiɗi waɗata e ngam yurnitade yogay nden ka kam e keeri e kisala ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Linguére kalini oɗo hen accident musɗo baɗɗo toon ñalawma hanki o ha ganduɗa yooɓima pittali yimɓe ɗiɗo lawol Linguére walla to mbiyen lawol Linguére Matam e lawol Linguére fade toon to Ceyen ko toon tigui accident o waɗi ha ganduɗa e yooɓima pittali yimɓe ɗiɗo suka debbo goto kame gorko jaranoɗo e duuɓi capanɗe nayyi suka debbo jaranoɗo e duuɓi sappo e joyyi waɗi gañiɓe ɗiɗo gañande musɗe no fewi kamɓe noon ɓe kolliri wer lawol e doganno dogdu ɓurtudu ko ɗon tigui pono caggal o nde sengti ko ɗon tigui auto o yani tarli ɓen noon keddodaki e wonki ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Fouta jehen ha toon to Agnam wuuro Siwol Agnam Siwol noon oɗo ñalawma hande ko teddule mawɗe goni toon Yahya Ndiaye goto e nalankoɓe leydi Mauritanie jeyade toon to Thilɓe Mbagne Samba ene waɗi toon jillu mum gam kay iwde toon to leydi France oɗo henna suka debbo biteɗo Dieynaba Ba kanko Dieynaba Ba noon o jeynoma kay e candidat ji gam yidde wonde Nice toon to leydi France hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeegom ujunnaji ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi kamɓe noon soɓe ndendi
gondi kambe kala ko be jeetato be gonno jeetato be kala caami haydi kanko e yimbe dido wodde kambe bati tatabo kanko non ko kanko tigi genoro ki polgo o de saha mo gonde non wo holliri mbelema makko no fewi ha wona seeda o holliri kay ngal do teddungal ngal wodani ton to leydi France kala alay sago feccide bandirabe makko kala nyalawma hande o abe tawi ton to Agnam ngam kay yidde yaade ton e cuudi jangirdi mbele kay yidde yewtide ben sukabe jangobe e rokkudebe e yogay kabirde jangirde ngam kadi wasiyade sukabe e yaade kadi cuudi cafrede mbele kay be mballite ko fati e bange gede cafrorde kala chose. Voilà, et Inch'Allah que ça va marcher. Merci pour votre soutien. Merci beaucoup, ça fait super plaisir. Désolée, je parle en français. Je suis vraiment désolée, mais j'aurais bien aimé parler en pulaar, mais pulaar am la bañ nu féew. Désolée. Et du coup, on était 8 candidates. C'est l'année 2016 jusqu'à 2017, on était 8 candidates et il y en a 3 qui ont été retenues. Voilà, c'est toutes les questions j'ai répondu. Merci beaucoup en tout cas pour votre soutien et à bientôt Inch'Allah. o sa hande o mo tawi toon to leydi men Sénégal toon to Fouta ngam marde balle paydinde no feewi ngal ɗo teddungal ngal wo dañi o wawa rendude ɗum e bandiraɓe fulɓe kala eɗen mbiyamo yo jogoro jama sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde leydi Mauritanie witende Adrara Info kamɓe noon ɓe kolliri ɓe ciggi ɗum tigui koye jayde witende Anba Info kamɓe noon ɓe kolliri gollorgal taw ko ndelam kuɓam jeeygal toon to leydi Malaysia kamɓe noon ɓe kolliri ɗo e mayirɗe nde ɗo hitonde koɓe uddoɓe gollorgal mabɓe saabi ɗum noon ko ɓulli kay ɗiɓe tulnoɗi walla mbiyen boyli kay ɗeɓe ɓetanno walla ɗoɓe ƴoganno ndelama kuɓam koko gasi ha laaɓi ha wi ceero oɗo saaha noon ɓe ƴetti kay kujjikintoɓe ɓo yo waw jokkodirde e ɓen ɓeɓe gollinanno kala soɗen teski noon yontere ɓennuɗo hene nde gollorgal Britannique naɓe kañum e hoore mum holliri wonde kay mayirɗe nde ɗo henna hitande kañum e hoore mum koko uddata gollorɗe mum kala ɗen gueɗe kala noon ene jeeya ko jogori ngakkinde kay golle ɓesgu leydi ndi a tenti toon to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni ma en kaale FMI noon ko halfinaɓe ngaaluji windere nde kamɓe noon ɓe kolliri maɓe ñamlu leydi Mauritanie kene fota wonde temedere capanɗe jeegom e tati million e koppareje dollara beele kay leydi Mauritanie wawa toppitade yencinde faggudu muɗum ha ɓesgu ngu kala wawa yaltude caɗele ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde leydi Mauritanie wiyetende Adrar Info ɓe kolliri hin wuro wiyetego Tijika to noon oɗo saaha mo gondena e hoɓɓe wangotoɓe walla tan yillotoɓe wiyeteɓe tourisme en puɗɗima arde toon oɗo saaha mo gonden kene fotta wonde nogas e ɗiɗi werla woni kay ko naati wuro ngo e teskama noon guila kay duuɓi ɓennuɗi ɓen hoɓɓe kay aroɓe yillade leydi Mauritanie koko nattuno arde toon ngam ngakkede nden kay kisal e hoolare caggal kay saaha e janguji ene mbaɗay ɗen ceene kamɓe ɓen hoɓɓe arɓe toon iwɓe toon to leyɗele Europe ɓe kolliri beelama mabɓe no feewi e tuma kay nde ɓe jilli e nder leydi Mauritanie kamɓe noon ɓe jillima yo gay booli kay wuro wiyetego Tijika ɓe jeehi ha toon to jeere Tijika ɓe kolliri beelama mabɓe gam yiide kay leydi Mauritanie oɗo saaha ne hutoro gueɗe ɗe remata e nder leydi ndi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali seppoji limtindi mbaɗi hanke nder wuro ngo walla ni e nder leydi ndi e hoore muɗuma nokku biyeteɗo Hawdila Harbi toon kadi seppoji gulɗi jaw mbaɗi toon ha toon to Nouakchott hanki caggal juulal juma ko nden tigui e seppoji limtindi mbaɗi ha ganda dadiɓe kadi yogay seppoji e saabi noon ɗin seppoji ko ɗaccitugol oɗo henna gorko jagganoɗo hitande ujunnaje 214 toon to Nouadhibou taw kadi ko biyeteɗo Mouhamed Cheikh ñawanoɗo ñawore wargo e caggal noon accita ñalawma hecciyanke oɗo saaha noon mo tawe toon to Nouakchott oɗo saaha noon jagganoma hen jaydiyankoɓe ɗiɗo ɓen noon ɗaccitama e jagganoma hen kadi gardiɗo lundo goto biyeteɗo Saleh Hannan kamardi hen cetal gotal cate lunde biyetegal hattema e kanko noon omo taweteno e juuɗe dadiɓe ɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaal
e wuro witengo singiti ambassade mo leydi Espagne kame iwɓe toon to leydi Espagne ngam arde juurade leydi Mauritanie mbaɗi jillu mumen e wuro witengo singiti siftinde noon wuro witengo singiti ko wuro fina tawa tene kadi yoga e gueɗe ko toon tigui mofta ha tente fawru fina tawa ko wiyete bibliothèque kamɓe noon ɓe jillima toon ɓe jii bibliothèque gonɗo toon o ɓe jii hen defte kewɗe kame fina tawa leydi ndi kala ko ɓuri hen hewde ko toon mofta ɓe kolliri beelama mabɓe tuma kayde laamu leydi Mauritanie wawi kay moftude e ɗeɗo hen gueɗe ɗe ganduɗa ma aduna aroy yimɓe kala ma duttito hen kamɓe noon ɓe kolliri kanko ambassade mo leydi Espagne gonɗo toon to Nouakchott jarta toon to Singiti o siifi toon cifande maɓe daro darde tinde lang haaɓe mbawa ɓamtude e nduɗon suudu ɓe garɗina ɗum ɓe mbaɗa ɗum bibliothèque jaaduɗo e jamanu e gueɗe gonɗe toon ɗe kala gueggine mbatte masiŋaji kessi ko wiyete ordinateur sen guewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali oɗo hen gorko o wiyete ko Amadou Ba kanko noon wottoɗono koye marché hitande ujunaji ɗe sappo e jeeɗiɗi kamɓe noon kamɓe kala soɓe ndendi koɓe sappo e ɗiɗo neɗɗo e taw kadi ko magistrat en kamɓe noon ɓe jeehino tigui sumgoji ko kanko gagnino wa dañi ardade nduɗo hen suudu wiyetendu sini kala ko fate banggue sumgoji leydi ndi kanko ardino o windi ɓatake e wonde kay o wawata jogade ngal gollorgal caggal kay nde o toɗɗa taw kadi toɗɗimo ko hoorejo leydi ndi biteɗo Ibrahima Boubacar Keita toɗɗimo yo ya toon to suudu ñawore townu ndo suudu ñawore townu ko toon oɗo saaha o tawete kanko noon wacciti gollal makko oɗo saaha noon anda ka taw hol poɗɗo lomtademo ha joni toon to leydi Mali keddoɗen bowal laaɗi diwoje ngal leydi Mali ngal Modibo Keita dadiɓe wonɓe toon ɓe kolliri tugganma darode ndeɗo hitande ha ɗoɗo jaraten ɓe nangui kene fotta wonde 309 kilo ko fate poɗɗe ɗaynoje ɓe kolliri noon bowal ngal e kala saaha kay poɗɗe ɗaynoje ne ndewa ɗon e kono ko natata wuuro ngo ko hewani koɓe jaggata ko ɓuuri hewde ha joni toon to leydi Mali keddoɗen mayen kaale Bara Mousso noon e ɗeɓi wade kono ajjani walla mbiyen ɗeɓi wade kono kirmasini e caggal noon nde ɓesguji leydi ndi kala kolliri wonde kay yogayi ko ñamete e nder leydi ndi e ɗum noon ɓurani wonande yimɓeɓe cellal ɓalli mumen Bara Mousso gardiɗo jeygu Bara Mousso biteɗo Cheikh Tarawore holliri wonde kay Bara Mousso ene jogui cellal ɓalli tene kane jogui assurance ene jokkodire jagorgal kalfinangal cellal ɓalli ɓe kolliri Bara Mousso haydara ñawnata so wona ko safri neɗɗo ala ko bonnata e neɗɗo hay seeɗa ha tenti kay e on gardiɗo Bara Mousso biteɗo Aminata Konare holliri catal mum wiyete ko SAK kamɓe noon ɓe kolliri ala ko wone Bara Mousso so wona makka e basalle kame tamate ne wonde laayi koɗen gueɗe ɓe ndendini ɓe mbaɗi ɗum Bara Mousso beele kay ɓesguji ɗi mbawa safrade ɗum walla ni mbawa defir ɗum mbasa wawde faggoyade gueɗe ɗe jadani e jamanu sen guewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie Adama Barrow itti jagorgal mum kalfinangal hakkude leyɗele biteɗo Mayi Ahmad Fati taw ko jagorgal hakkude leyɗele ittama ha laaɓi kono ɗo saaha mo gonɗen en ganda holko saabi wo itta e gollorgal makko toon to Guinée Conakry paɗen seppoji ha hande ne jokki toon e wuuro witengo Sangaraji toon noon hanki seppoji gulɗi jaw mbaɗi toon ha ganduɗa yimɓe jeenayo e gañima toon gañande musɗe no fewi hen ɗiɗo ko dadiɓe ɓe kolliri noon ɓe duppi toon suudu safridu wonde toon du kamɓe kay yoga e nokkuji dadiɓe duppama toon saabi noon ɗi seppoji ko ngakkede toon diƴƴe kame courant ngakkede diƴƴe kame ndiyam e casam kala ngakku ɗum toon caggal kay nde laamu ngu welsindi wuuro witengo ko welsindi ngoɗon wuuro welsindi ngon wuuro tawetengo e Sara Bokki taw kadi ko wiyetengo Sangaraji oɗo saaha mo gonɗe noon Croix Rouge gonɗo toon o holliri wonde kay ko gañi ko dañani nawete cuuɗi cafriɗe kone heewi toon to leydi Togo paɗen hoorejo leydi ndi tuma kay nde waɗi jillu mum e nder leydi ndi gam juuroyade yogay koniyankoɓe holliri toon to leydi Togo paɗen to leydi Togo hoorejo leydi mabɓe ndi e waɗi jillu mum e nder leydi ndi ko toon tigui dañi sudde konguɗi mum e gam wiide kay fitinaji garɗi e leydi ndi kala addi ɗum ko ɓeɗo hen lundiyankoɓe ɓe e caggal noon nde sappo e nayyi lundiyanke ndendi goni landa gota e kamɓe kala konngol mabɓe ko gotol laamiɗo leydi ndi yaccu leydi ndi ha laaɓa yatira caggal sen guewi toon to leydi Togo paɗen ko toon to Ghana oɗo saaha mo gonɗen koye
ɓeydol Gana kay ko yencinde ngalu muɗum e ɗeɗo hen majje lugge caggal kay nde luural arno hakkude mabɓe leydi Côte d'Ivoire ha ganduɗa pelle jurnitoɗe keeri windere nde ñawani leydi Gana ko kam jeeyi tigui e nduɗon ɓendu ɓundu ndum ɓundu taw kadi ko ɓundu ndelam kuɓɓam oɗo saaha mo gonde noon aɓe ndendina koppareje jonde gam wawde yaltinde ngaluji mabɓe e sen giwi toon to leydi Gana paɗen ko toon to Jimba Boye nayo jagganoɓe e caggal kay nde joom suudu Roger Mugabe biteɗo Grace Mugabe nde wonno kay e batuji mum ko fate banggue dawrugol dañi sukaɓe yonɓe gullimo toon nde ɓen gullimo nde noon ko ɗon tigui ɓen nanga ɓen nayyi noon guddanoma e ñalawma hanki o ɓe ɗaccitama kono goto e mabɓe kala ene yoɓa alman kene tolno e $50 oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to États-Unis d'Amérique e kame Espagne Liban Palestine e toon to Irak Seydi Sar ko noon tigi kabaruji men jolam jabberi kabaruji men jolam jabberi puɗɗotoɗen koto dowlaji dendude Amérique kalen noon e oɗo biteɗo Donald Trump kanko woni hoorejo dowlaji ɗi Amérique ɓeɗo tigi jillu makko taweteɗo hannde e jillu makko taw ko jillu makko dawal naybal e to wiyete Vietnam noon taw ko jillu makko tigui ngu ɗamini wadde balɗe 12 e nder leydi e nder continent Asie mbiyen guila ñalawma hanki noon kanko Donald Trump omo tawe tigui e nder Vietnam kadi o tawtorama toon batu taw ko nguɗo batu wiyetengu taw ko ndiɗo nguɗo batu ndeɗo fedde wiyetende APEC noon ko leydi ko ɓeɗo fedde tigui taw ko ɓeɗo wiyeteɓe taw ko ɓeɗo wiyeteɓe Asie Pacifique ko 12 leydi noon rendi tigui nden fedde taw kadi dowlaji dendude Amérique ne tawe e mabɓe guila hanki noon faade joni koye batu tigui woni taw ko batu ngun fedde kono e oɗo saaha joni wala toɓɓe pamodirani noon oɗo biteɗo Donald Trump ha tendi kay ndeɗo toɓɓere wiyetede libre échange noon woni tigui ya garta tigui taw ko banggue jeeygu hakkude ɗen leyɗele 12 leydi heddiniɗi noon ɓe kollori tigui hay sinno oɗo biteɗo Donald Trump walla dowlaji ɗum yadane mabɓe hattaɓe kamɓe yaade golle mabɓe hano hannirta ni koto leydi Espagne paaɗen kaalen noon e ɓeɗo wiyeteɓe Catalan noon ko diwan tawa kadi ko diwan Barcelone yinnoɓe tigui hebde jeytari mumen e oɗo saaha mo kaalaten koye seppoji mawɗi ɓe goni seppoji musɗi gam yidde kay namdade ɓeɗo yimɓe jeetata taw ko jagga mabɓe nanggaɓe yo goppe ko ɓuuri yawde e yaccade e nder ɗin seppoji noon e tawi en tigui oɗo debbo taw kanko woni debbo kanko noon woni maire Barcelone o ƴetti konngudi musɗi faade laamu ngu o holliri kay laamu ngu yo uppu ɓeɗo ko ɓuuri yawde e yaccade o holliri kadi ɓeɗo nanggaɓe ɓeɗo jeetata nanggaɓe ko heftaɓe walla ko dahaɓe ɗum noon ko konngudi oɗon maire wona konnguɗam koto leydi Liban paaɗen kaalen noon e hoorejo leydi Liban o waɗi erango faade leydi Arabie Saoudite e ardiɓe leydi Arabie Saoudite ɓe ɗaccitta kay ko ɓuuri yawde e yaccade oɗo biteɗo Saad Hariri noon kañum tigui wonno hoorejo jaggoɗo e leydi Liban janoɗo tigui en jillu mum to Arabie Saoudite guila nayyi jolol gonɗen ko toon tigui o winduno ɓatake kay démission de wonde woppi golle ha laaɓi guila nden noon ha faade ñalawma hande laamu tigui walla ardiɓe leydi Liban kollori tigui wonde kay ko Arabie Saoudite ittimo e saago makko kadi kañum dañimo toon kañum haaɗimo arde ɗum noon mbiyen waɗi tigui mettere mawde hakkude kay ndiɗo leydi wiyetede Liban e leydi Arabie Saoudite so numima Liban waɗɗani Palestine ko Palestine paalen kaalen noon en ñalawma hande o mbiyen ko hande tigui waɗi duuɓi 13 ko oɗo biteɗo Yasser Arafat yaltuno tigui e oɗo aduna Yasser Arafat noon gardinoɗo tigui leydi Palestine ko yalti duuɓi 13 hikka ko yalti aduna mbiyen noon seppoji joɗɗi mawdi fof mbaɗama toon tigui e nder Palestine gam yidde kay hollirde walla mawninde manditare makko noon ko yaltuno e o aduna mbiyen noon hono ngoɗo seppo noon wayri jeeri tigui guila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati mbiyen 2008 ko nden tigui caggal ɗum noon mbiyen luural ari hakkude ɗeɗo fedde wiyetede Fatah e fedde wiyetede Hamas ha wonti gaari min gara musɗo guila nden noon faade hikka mbiyen ɓe mawninani ndeɗo mawni hono manditare hikka ndi mbiyen noon ɗum waɗi tigui mbiyen oɗo saaha joni noon ndeɗo fedde wiyetede Hamas e fedde wiyetede Fatah jaam e kisal tigui koko daña hakkude mabɓe hano hannirta ni koto leydi Irak e cakkotirɗen koni koɓe leydi Irak ɓe kolliri tigui e ballal ndeɗo fedde wiyetede coalition ɓe pellodiri tigui walla ɓe pelli tigui ɓeɗo yimɓe taw ko yimɓe pelle ceɓɓitiɗi biteɗe état islamique tawateɓe noon e oɗo saaha joni ne cuudi tigui e nder désert mo leydi Irak. Salam alaikum, salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum oɗon ɓeɗe sukaɓe heglo Afrique. Koni salam alaikum, salam alaikum.
Yahya Ndiaye gorko mo cilbe mbañ samba taweteɗo saha mo gondena e tonto Agnama Wuro Siré taw kadi koko teddungal wonande oɗo hen baniraɗo debbo e biceɗo Dieynaba Ba dañƴo e teddungal wi ko ma renda e bandu men Jolama Jaberi haali Abouba haɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil moon Sar Abdoullahi Sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranen e ñalawma janggo ko Ahmadou Moussa soko min mi tawto hen altine inchallah